Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dingiral men hetto ganda naftoroɗa on calminama on jurama on ñaganama Allah moƴƴere on mbiyama yo jaame kise gueno gone men wona to gonɗen no gonirɗen wona e galleji men e golleji men wona ko takkine ko taari hen ɗum noon en calmini galle o fof e kuuɓal e ko wona ɗum ko mbasen junnade hen hande eɗen gaddi ko waɗi nafoore no feewi no feewi no feewi ko woni saɗede hande yimɓeɓe rafi mo ganduɗa hande yimɓe fof ne gondi hen holi on rafi wiyete hémorroïde e walla mbiya henne riimo on ɗon rafi o noon hande oɗo saaha mo gonɗen yitama ko ganduɗa ko yawri hen ko holɗum on gonduɗo e hémorroïde jaltowo mbimi hémorroïde jaltowo yo ƴeew glace ndiyam glace taw ko ɓuɓɗam rewum jaɗam ha fuɗɗi wadde congelé eyyi walla ni so ɗum heɓaki o ƴeewa ɓodde makko glace moƴƴere o tappa ɗum ha sewa o waɗa hen ndiyam ɗam hewani tawde ganduɗa hen hay sa waɗi hen jungo ma ego wawi wadde congelé Allah e ɓuɓol muɗum e on saaha kala nde o fini o mo ganduɗa ene wonde hémorroïde jaltowo ene yaaha adda ƴiƴam omo jooɗo hen o ƴeewa bool o waɗa hen glace o omo jooɗo hen walla nde o yiiɗi yaade dow wuuro foof o nawra ndiyam ɓuɓɗam o salliguiro o laɓiniro jaafoɗon o laɓiniro ɗum ko hunde yawde yawrande hémorroïde eyyi ha tengti noon e gaddowo ƴiƴam o saabu ƴeewe glace kañum ko hunde yawde wadde congelé so tawi hay soko jungo ma nannuɗa hen tan so ɓooyi hen a yiyat ƴiƴam ma daroto deke noon ko noon ɗum waɗata kuuƴe ɗe so tawi hen a watti joɗade hen walla ndiyam ɓuɓɗam ɗam ene mema ɗum hankkadi puƴe ɗe jorat e ko fusannode adda ƴiƴam ko foof wattat yorde nattat addude ƴiƴam deke noon so tawi a teskima e ɗum heewi hen nafoore no feewi te ene yaawi warde ɗaɗon gonkon toon ene jogo sababu hémorroïde o ɗaɗon nanadir toon cewkon kon ɗon gonata sababu hémorroïde o arde sakani yaltude ɗum noon batte hen hakkille mbaɗon vidéo partagé beele yimɓeɓe foof ene nana hen moni foof kala gonɗuɗo e rafi gonɗo baɗo noon waɗa feere hutoro beele Allah e wonde moƴƴo ene ittana ɗum saabu eɗen gandi oɗo rafi hande ko rafi musɗo mettuɗo ene satti hande mo wondani e hémorroïde ɗum noon tinnoɗe mbaɗon vidéo partagé mbaɗon mo émi mbaɗe partagé ha moƴƴa yimɓeɓe foof kebde hen naftoro eyyi mbimi ko glace ƴewata walla ndiyam ɓuɓɗam kam glace kam ndiyam ɓuɓɗam rewum ha fuɗɗi wadde congelé aɗa jooɗo hen subaka foof walla nde jaaɗa dow wuuro foof nawra henne ndiyam glace ɗam laɓɓinorɗa eyyi fodde dumunna aɗa duumi hen Allah e wonde moƴƴo inchallah joni joni a serata hémorroïde o mayat kam ha laaɓa bilis eyyi ɗum ɗon ko ene waɗa koko waɗa ene yiiya eyyi koko waɗa ene yiiya ɗum noon mbaɗe vidéo partagé moni foof heeɓa hen naftoro henne daña jaam eyyi saabu yimɓe cohli tan ko jaam deke noon yo Allah waɗan en jaam enen foof dañen jaam cellen ko ɗum woni ko nafata en eyyi saabu ko mbaɗoyten dépassé e hôpital uji ko ene heeƴa e meɗen ene heeƴa e ɓesguji men en jii caɗele ɗe no mbayni deke noon enen ko jaam tan woni ko nafata en innoɗon mbaɗon vidéo partagé jaafoɗon kadi oɗon gandi eɗen gandi docteur ɓe kala ko ganduɗa henne ko ene hokka jaam yimɓeɓe no weeɓiri ɓe jiiɗa ɗum kamɓe eyyi ɓe jiiɗi ko yimɓeɓe gara e mabɓe ɓe mbawa hebde kalisaji mumen ɗi henne ko eɗen gandi ko gonga eɓe cafra kono noon enen aada meɗen fina e tawa o e leɗɗe meɗen ɗe ko cafroje ɓoole ɗum noon tinnoɗen kutoroɗen ɗum hay goto namdaka hen buuɗu ko yawat partagé moni foof heeɓa naftoro hen nafa ɗum hokka hen bandum nafa ɗum haydara en cohlani hen goɗɗum eyyi kala noon kutoriɗo yo Allah hokku ɗum hen jaam tinnoɗe mbaɗe vidéo partagé c'est urgent alay saago moni foof heeɗo nana so wondani hen wasta bandum goɗɗo wondi hen ɗum noon tinnoɗe mbaɗe partagé mbaɗon aimé
non yo wiroya yo woɗɗoy ko yaawi ko yacci ɗum noon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere.